Bandirabe Moussibé, association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal et garde-gol Dr Seydou Sow, praticien Adani Mon Safara Wonande Yoga et Rafiji d'Ingora Tono. Dr Seydou Sow ko jogiido karallagal gandudo ko wadata ko omo safra rafiji badina impuissance wala mbiyan rafi ngoragu omo safra diabète ndoham siti hémorroïde clopathie arthrose ballonnement hani kadi tawi ka jogiido caɗele estomac dok ƴeewoya Dr Seydou Sow. O jogi ko produit ji di ganduda certification o hebi dum ko tonto bo wali Sénégal. Dr Seydou Sow ina jogi cabinet médical ko produit ji o wadi to ngam kay mbawon hebde safara o mo jogi cabinet médical do e Dakar la morgongo tonto Pikine Technopole so tawi ko tonto Mauritanie cabinet médical mako woni ko Nouakchott la morgongo Tafral Zeyn Carrefour Emirade to marché Ba Aziz kono kadi o mo heblo ngam uddide cabinet ji goddi e nokkuji certudi dum non fof bandiraɓe ko ngam tan addande mon safara e rafiji moɗon. Dr Seydou Sow ina hebo so tawi ko do nder leydi Sénégal noddotami ko au 77 882 51 25 tawi ko to Mauritanie batta ko 00222 32 18 23 44 so tawi ko tonto leydi France noddotami ko 0033 744 17 17 70. Dr Seydou Sow non haɗan ɗon bandiraɓe omo udditani mon chaîne YouTube biyeteɗo médecine traditionnelle TV ndogi mbaɗa yon abonné so jiiɗi hebde safaruji en ligne. Dr Seydou Sow ko solution addani mon wonande rafiji mon.
sarde ɗum fof ɗum yani non ceerno mamadou wawa wadde kam ɗum ceerno mamadou men mbawi ɓoydude ni o meeɗa kam ƴettante te kanko haalis o kanko kadi anduno tan ɗo marmi ɗum ceerno mamadou wawa wadde ɗum ceerno mamadou wawi wonde julɗo ni wawi labde reedu ni non ceerno mamadou wawi ƴettude o haalis non o ƴettata ɗum mo fotata ƴettude o haalis min tara makko de gonɗo e suudu te min Allahu ko ɗo mbannomi haalis o mbanmi less mero joni mi yiyani haalis wawa wonde min ko ɗo mbannomi haalis o euro poset o haalis de so yaare ni ma gacce bonɗe mbaɗ e ko jinnomi wadde e oɗo haalis fof haalis yaare ni en ɗum wawa wonde haalis poɗɗo ni wawa yarude ni ɗum kam mi sakkanta ɗum feere joni joni mi ƴeewa est ce que min namdata ko par ce que ɗum kam wawa deƴƴirde ni o haalis gandanda hoorema fofam ko hen pawru haalis mi ara tan haalis wiya ko sa fawino kam ɗo ɗum wawa wonde assalamu aleykum a juuli jana i ana ala ɗo de a juuli non ɓernam welani ija ɓernde ma welani ha wawa rokkude allah waktu muɗum cuusal ma allah yettima ha jooɗa so ɓernde ma welani a juulata ala ko jogruɗa sodnede min koy ala ko cohɗum sodnede min ga somi dañima mi dañi fof ko sodante a sodan haydara koko jiiɗa sodante haydara yiɗa hande o ñalaw hay batte mi yiɗa so wona tan muccite ma sona ko gertoɗe mbaɗanɗa mi yaa sona ko gertoɗe defɗa kono goɗɗum kam mi yiɗa kino am namnoɗa hen jaaɗa ono wenno ni ala ko cuumuɗa ala ko jiɗɗa ɓernde welani mi juulata ndew mette mawde neɗɗo jooɗo ha wiye ɓernde mum welani wawa hoccude e joomum ko joomiraɗo wawi safrude mette min mi wawa safrude mette kanko wawa safrode hoore makko mette ko allah woni safro mette joni noon mettina ha mbiya an ko hokkata allah o waktu muɗum wono suusi allah kat ndi kam mi natti ɗum andu jeeno ba yan miɗo wertamate iko holɗum nde yaay ɗo goni ɗo mi ala ɗo sah ko ngoni haalisa mo moftunomi suuto mi tawi nawama haalis e ɗaɓɓiti dow armoire yo fof yo fof a yiyani min mbaɗum ɗon ko 3 leesam e posetama oɗo garminimi garmi liwimi wiilimi ha tampu haali wi kam sa waɗino kam ɗo he yen sa turaluji ɗi mbaɗa yawta less fo mi daari yaay haalis o ko nawam he a namnima Mamoudou mi namdata ko Mamoudou i pour lana namdata ko Mamoudou namno Mamoudou sikka mari ko pawɗum guyka salamu aleykum onon ɗiɗo goni e nder suudu he yaay a hayso minen ɗiɗo goni e nder suudu he Mamoudou mi andirani ɗum ƴettude
Mamoudou wona gujjo joni noon hol gonɗo gujjo galle o ko enen tan dow e less ko an min bamma ɓiya te yaay Mamoudou yaay hoto joom sa tin haalis o ko wujjani suudame an noon a siwa taw so tini yaay o wiyata ko Mamoudou wujji te kadi haala kadi ɓeydo ɗon hay goto wa jaggude o walla woppo o joni an holko jiɗɗa joni noon holno haala haalirte mbiye enen fof goni e galle haalis ma ƴeftete ko an tan joom galle ma e ɓinguel ma e min e bamma e miña debbo haalis yeehi joni Mamoudou namnetake joom mbiya joom tinata joom tinat haɗa andi no tinirta sa yalti sundu komi jahoto bamma mi haalana ɗum no situation woniri jooɗoɗen enen fof jewten no situation woniri haalis kay diwani sorani nene eɗen mbawi ƴewde no mbaɗirɗen trouver solution ha mbawen yitude haalis o taw en kalanani Mamoudou taw Mamoudou tinani hen aɗa wawi ɗum iye so par ce que so tini somi namdi mo wayata kono mataw min komi takkuɗo mo guyka ni mi wiyani ya takku Mamoudou kono ko onon tan goni e nder suudu mum joom natani suudu mum joom natani toon debbo natani gorko natani an tan Mamoudou tan ne na yimi ko ballan tan feere na haalis o yalta par ce que haalis o wawi yarude ni aduna foof pawmi koye haalise eyi a faami no keɓirnomi haalis ko noon ƴettirmi haalis o nannumi moftude so haalis yaari ni wawata accide ɗum haalis ɗo wawi wonde fof yo yaltu yimi ko balla kam no haalis o yaltiri mi salakima wallude no haalis o yaltiri kono haalis o pour yalta bamma ma tina hen jomne kay ma tin en mbawa haalde ɗum e galleɓe tinani ko enen tan goni ɗo ko ɗum tan wawi wadde arrangé feere foof noon aɗa andi ko holɗum an ɗaɓɓita nder suudu ma ndu hakkude armoire batan e batan ɗaɓɓita toiluji ɗi pooɗa jaranimi min on ɗon jour mi ara mi walluma sukaɓe wona joom wona nenne hay goto e mabɓe natta e suudu he min tan an tan Mamoudou yaltat nen kala ɗo comcol wonno ma en jippin piɗɗa ƴeewa par ce que ko moftal debbo noon nen debbo ala no moftirta nene na haalis o mbannomi ɗum koye 3 less mbanmi koye poste tan rose o nanmi ɗum e less 3 less o ko hen mbanmi ala ɗon ɗo ponnomi yiilade fof mi yiilima te ala to mbannomi banggue goto so wona ɗon ala toon kay haalis o wonawa ƴeewa 3 sa fooɗi a waɗi bagage e wonde no dañi possibilité so bagage heewi ɓenna waɗa suro so yalti toon ma ɗaɓɓit ha janggo subaka a yitata fof mi ƴeewi joni noon holko jiɗɗa noon joni yo haalis yi joni wallam tan holno balliranmami woto baba ma tin woto joom tin woto Mamoudou tin joni enen ɗiɗo tan joni holno deglirten haalis o wiyam ko ni ƴeew aɗa wawi ƴeftude mofta jejjita joni andi ko ñaaguimama jippin tension ma tampere ma wat seese ha hakkille ma deeƴe ɗo gonɗa ɗo aɗa jiiɓi aɗa jiki te mbano mo majjiraka darani ɗo e balɗe ɗiɗi naate nder suudu ma mi walluma ɗaɓɓidde min de ko ni jiimi haade kalanatmi baaba haade joom tinata haade nenne tinata ko ni jiirumi min an noon an andi sago Allah sago ma fitna kam gasnani dara joni a wawi haalande baba kono joom so tini haalis o nawa omo neeɓi takkude ceerno Mamoudou te min mbeɗa andi ceerno Mamoudou min ɓoyti kono wona nawanowo kam haalisam mbeɗa safti fawde dow ɗum ɗo yam kono somi arti ko ɗon tawno kala ko sohli o ñagoto kam kono wona ƴettowo ɗum kam mbeɗa wawi seedade mi nani haala ma joni no kalirɗa ni andi ko nanmi joni ko minen aɗa andi ko holone no heɗomi sa wi ceerno Mamoudou on gondi duuɓi o meeɗa ƴeftande ma meeɗa majjirede joni a arti ɗo a ƴettanama haalis mo tottanoɗa yeehi ko min woni ɗo min nene ma e miña e bamma wadde ko minen ƴefti somi nani haala ma mbimi de i mbiɗa ko ceerno Mamoudou meeɗa ƴettandema meeɗa wujjandema meeɗa nawandema haydara wona ɗum mbiɗa komi majjiraɗo tan wadde woto yaltin wadde woto ƴeew heɗon woto yaltin hen Mamoudou min te min mi sohata suudam du bafal ngal artito kala ngal memɗa bloqué o udditto ay yimɓe galle ɓe fof no jahto aɗa heewi fijirde noon aɗa heewi fijirde te wat hakkil a faame de haɗa heewi fijirde te wat hakkil jippina tension ma o hol yimɓe ngabbuɓe toon wona haalis poɗɗoni majji mbiya jippin tension heɗomi mi haalani an tan woni e nder suudu ma ko hanma sogde pour lana sogata an ala ko jeeyi sowona suudu mum kala ko mbawɗa moftata koye suudu ma ko takki saɗa yalta a sokata suudu ma pour quelle raison hoɗo fawɗa ɗum sok suudu ma saɗa yalta sok suudu ma somi ummima joni mami yami yewtida e bamma mo
nanam oɗo ko haalata ko wa yow ɗum ɗo Mamadou wujjata kam Mamadou ƴeftanta kam Mamadou o ko hombo yawi ni ya acce Jenabo an gila hanke hirtaki a hajitaki ka haliso jaguma nana ya haliso jaggi kam kay jonon an on fer anam ne mamude okay mamude anam no dum jeedam parce que mamude an mo gondi der suude ay ñaw non c'est que ñawna ka sellata mamudi antan mu ngondir suude non gonga wili anta antan mu ndir suudma sama jiram a jogi droit na noddo kon problème nane Ceerno Mamadou mi anduɗo min ɓoydi meɗama andirde ngoyka Ceerno Mamadou fawana haalisam kono so sohli hunde ma ara ñaago han mi yitta mi totta ɗum wadde on wujjanta kam Jenab ay jamanu oɗom tolni ɗen hay wuddere ma ndene kaddoɗa hoto hoolo min laya noon laya inna maadi neɗɗo ha tout moment ho wawi wahla mais namno ɗum tan noddu ɗum ndeya ɗum mbiya ɗum min noon wonko majjirani nder suude de ko min tanama namnem ndax ala koccanɗami walla soɓe namdima ɗum wayno kono mbeɗana takki ɗum guyka ni te wona gujjo Mamadou wona gujjo so wi ɗum noon ne wawi mettina guedda faami yaha ɗum noon woni ko gajjanmi hen faami joni noon an mbaɗa préféré joɗoɗo ɗo a ñamani e yarani a haaldani hay goto haɗa uddi nder ndu suudu maɗa miijo o haalis kam ɗum ɓuranma an namnode mamude haalis o an ko woni mais noddu ɗum namɗa ɗum nani min mbeɗanni no mbaɗani no mbatta no mbaɗani yahatto Ceerno mi wawi wiide ko Samba mi wawi wiide ko Demba par ce que suudam ɗum wona Mamadou de tan natata hen eyyi mi yahatto Ceerno ƴewana kam hol poɗɗo ƴettuɗo ɗo haalis o Ceerno Mamadou yiiɗo haalis o ɓooyi ɗo kono ƴettani ɗum haalis o koko ƴettaɗo e suudamen he kono wona Ceerno Mamadou an kono wadde woɓɓe jiñɗa haalis o a yeeso ko lawol mais an Jenab suudu man ndu hay goto ala hende accès ko wona Ceerno Mamadou ha kay nene ha kay min hen sahaji mbeɗa tellole te suudu mbeɗa wona less suudu nene taw suudu ndu uddaki min hen caabi hen sahaji caabam koye damal hay ɗaccanmi ɗum neɗɗo wawi arde caggalam naata ƴetta haalis o min kadi ɗo joni ɗo gomi ɗo hay cuɗare am hoolaki accude ɗum ɗo yeyi joni heɓe gonɗa nder galle galle mo ganduɗa ko ari oƴƴo ala goto fof ne jogui suudu mum goto fof fonno hadde koye suudu mum kono suudu mo gandanɗa hoorema a ala sa tata yewdude e suudu ma walla goɗɗum min mbeɗa andi no mbaɗa ɗum anoma koy gal mamma en jarnam toon ñal mamma acca en toon eyi mais koye ko sukaɓe bonneedi oui oui ayi lawol ngol ayi sukaɓe kala ko mbeɗani borno needi natti wadde e ngo wuro jamono tolni ɗon wayno tan en gonani e Fuuta ni ko jamono tolni ɗon
jamono waɗi tubaji bonni joni noon mbahlitoɗa seeɗa mi wawma yiide aɗa tampinimi danande nani Moussa mbiɗen yande godda hawri e tellade eyi ko ɗum addi tawde haala tawɗa haala Dieynaba men ok ɗo o jooɗino haalis mo joom rokkunomo eyi haalis nawama koye subhanallah o wi haalis nawama mbimomi holno haalis nawira o wi kanko warno ko e turwal leeso makko o yehi o ɗaɓɓiti o tawani ɗon mbimi a ƴeewi armoire a ƴeewi les o wi o ƴeewi fof o yihani mbimi ɗum yo namno Mamoudou o wi o namnota ko Mamoudou namnumi jungo e koyngal o wi kanko wawa namnade ɗum Mamoudou e joni noon haalis o wi nawama mbimi an tan Mamoudou tan nder suudu mum ɗaɓɓit o wi ala ɗo ɗaɓɓitani min mbimomi joni noon wadde yo en mbaɗ hakkil min mami walle wona joom wona nenne miña wona hay goto enen ɗiɗo tan nder suudu so en ɗaɓɓite en jiitani Mamoudou ma inne haɗa ndi ko tegi hen woto innu Mamoudou ni o wi woto innu Mamoudou Mamoudou meeɗa ƴeftandemi Mamoudou meeɗa wujjandemi mbimi wadde ko min walla bamma walla ɓiya walla miña debbo ɗum mbinomi min nodduma ngara jewten hen saabu min kam mi anda so wi woto hay goto tin Mamoudou ƴeftani joni hol ƴeftuɗo joni noon Dieynaba mbiɗa ha yesso ko lawol ha yesso ni ko lawol an jooɗode jewtida neɗɗo ma kollita ɗum wondene ɗum majji haade ma yettoyota ceerno wona ɗum ɓurno ɗum woni ko mbattiɗon wadde namdota ko ceerno Mamoudou a nana kalduɗon ko mbeɗa andi ɗum ɗo tawata haalisam no jooɗo walla no sama hocca fawana kam ɗo so sohli hunde namdoto kam mi itta mi hokka ɗum on wujjatama nden ko itan wondo Dieynaba mais joni noon ko mbiɗa ni hoto yejjin noon mi layanma gueɗel noon omo wondi ɗo famille mum o woni ɗo famille mum de to wonde famille mum ka jiɗi ɗum takkude an ka an jiɗi ɗum takkude Allah haɗan i ko mbiɗa ɗo ko woni holɗum on nan ɗon wonde famille mum holto wonde famille mum wona ko ɗo woni ko ɗo ñamal ko ɗo yaɗata a yi no nawi toon hunde walla goɗɗum na nenne ay so haala ñawi yo nande ceeɗu Mamoudou o jiɗɗa takkude nguy ko an o yiɗi takkude mo nguy kono min mi takkani mo nguy ma ya noon ha haalis o yaltu mon cikkuɗo mon jiituɗo gandanɗa hoorema on cikkano kono wala ceerno Mamoudou so jogi haaju umunande ha mi dal mi lay ha mette ha par ngaraade ɓeyde kam mette mi Allah haɗat bandam sere yayo min tegata mette kono laynatmami ko gonga woni noon min toujours si mbiɗama layna gonga tan il faut que jiya hen hoorema yewtida ceerno Mamoudou ha yesso ni ko lawol annene mbeɗa wawa hokkude ceerno Mamoudou onon kam koɗo ittude hunde moon fof pawɗon ceerno Mamoudou an hay haalis majjuɗo hunde fof an gallo wadde kala ko manki ɗo ko ceerno Mamoudou an ceerno Mamoudou holno jiiɗaɗi ma min ceerno Mamoudou gonduɗo e muɗum wuurde e mum Dakar andi no wayi Mamoudou ko julɗo ɓernde lamde jogi so sohli hunde ko kala ko sohli ma faɗa hami aɗa ñaago kam mi totta ɗum mbaɗa walla an a nanta nden ko an tan mum gondo Dakar an tan mum gondo o ala haaju haydara gartuɗon ha ɗo noon famille mum woni ɗo ay silaya ñawi yo nan ko sellu c'est la première fois voleur dañ naata gallem Dieynaba kaalis mo jogino ko wujja wa e suudu makko kanko e joom galle mo mo wujjata so wona joom galle makko de min ɗum haawimi de vraiment ɗum no uddi hooram nde complètement baba galle non d'accord ɗum mi lijjitat ɗum dans ma manière tout suite d'accord sabu woppirtani en tout cas Dieynaba kaalis mum jettama e suudu nenne nana ko kodda entaka anna kaalis ayi Mamoudou noon o fuɗɗima kam welde bahna gilaw ari doye galle mi jewtandima Mamoudou sigiri ko jamma sigiri ko ñalawma te ɗum meeda wadde e gallam ok joni
njehen salon to mi jeewa wadde rassemblement de la famille mi yahe Mamadou mi haalno wona wiyoto Mamadou ha eyyi kono noon mbaɗa seese tan an aɗa heewi fitina aɗa anndi a sellani aɗa woni mawɗo kono so neɗɗo haalanima tan an gona tan luuka tan dow dar ha ñanaga mi wondeta e guccu Mamadou eyyi kono noon mbaɗa hakkille ala probléme ok Mamadou ɓe mbi kam ko assez coxoro wonno to e marché Thiaroye ko ɗum kay ɗum ala probléme jam jam sa yettima en jooɗima kalda hakkil e neware a faami de min nani jo ngel ɗo nan ɗo nendeyel nani ɗo ko debbo hakkille mum no wawi jortade foof mi haalani haala Mamadou kay e joom en ga kono mbimi ko an baba galle an mbaɗa hakkil joom galle ko hakkil watta ñawdira hakkille tawa fitina ala tawa goto nanani ene boowal a jaɓi min ɗum ñaagimama ala probléme yo bernama bou alhamdulillah kalis o ni tusi nene ay ɗum wonɗa ɗo aɗana mettina ɓernam nde sah woppu hunuko ma centuɗe Mamoudou de mbeɗe laaɓa no laaɓirami hoore mi ƴettani haaliss o noon laaɓirami Mamoudou ƴettani haaliss o te haaliss o wallahi mammi andu ƴettuɗo haaliss o yaltat tan ndeysan Dieynaba a yiyan noon ko joom layata ko fof ndikku ɗum gonga des fois so mbiɗen kalda tan wiyam yaay nenni yayam hakkil mum mais hannde gummi ɗum ayan hakkil ma o hay hakkil liriyel ko jam ndem namdata ceerno Mamoudou uddita hakkil ma o guddita gite ma ɗe namdata komo dewgalam no bona hen suudam no natta welde dewgal an artir hakkil ma o gacca hakkil cukalel ngel jogiɗa ƴeewa noon an he nene hoto ay min ay haalaji ma ɗi natti kam welde ummo yalta suudam ɗo an wonno joom koko ƴakki nofruma ɗo aɗo gonɗa ɗo kalata tan ko haala kecce min ko kalata ko fof mi nanani ɗum min yo wonde mettam haalisam majji ha paɗa aɗa haallam haala ɗum ɗo hettami layel ma noon ay ko woni e nder bol fof ma jooɗi jiitu ɓe fayan to wayi an jaɓa fere nde soyɗa an sinno andu ko woni e ɗewgal a jota ko mbiyata wonnama noon ceerno Mamoudou min mi andu ceerno Mamoudou wona budde ƴettata